Harun Demba Suleiman Gation mo gonduɗa o Alioune Dembourou waaji goto boni ɗo mbomi haalata inde mum no wiye Ibra Galagna e délégation rewɓe ɓe gardi ɗon ɓe Mahayne Haydara e délégation mboɓe goni ɗo e Fati Dembel en onon fof mi salmini on mi salmini kadi ɓeɗo bandiraɓe ɓe tawɗen ɗo par ce que ko weltare tan par ce que hande min kam vraiment ko jiimi ko ɗo vraiment ko weltare ne feewi no feewi par ce que minen gila on garani Aliou tawi ko woni commune waɗi ɗo batu nane subaka minen yimɓe Ahmadou Dawa yimɓe Oumar Sako minen kam mi anda holto to bangeji goɗɗi to kono minen kam ɗo komin haalduɓe ha min paamodiri kadi ne so Allah lamɗo jaaɓi min jiiɗi kala ko gadduɗon ɗo ko fate nder wuuro he walla ko fate affaire élection min teddaniri ɗum ceerno Abou neɗɗo Ahmadou Dawa o minen ko min teddaniri neɗɗo Ahmadou Dawa kadi min Aliou so wonano Ahmadou Dawa hande mi aratano oɗo réunion par ce que haɗa andi koto farba to min gonno miɗen ƴetta otoji kono ko yinnode hande huccidire Ahmadou Dawa mi waɗa ɗum remercier mi andina ɗum kadi wona haaside min de élection locale mi wotanano Ahmadou Dawa kono min hande vraiment miɗa yiiɗi Ahmadou Dawa miɗa wela Ahmadou Dawa par ce que wona haaside ferlo par ce que so tawno woni no woni no haaside ferlo so wiyama yo liggodire Aliou Dembourou liggodira e président Macky Sall saloto kono wallahi Ahmadou Dawa wona haaside ferlo te Allah ne kadi mono seedi somi andino arata Aliou mbaddanamami tan ko dembe jengude min jinnomi hande ko wadde remercier Ahmadou Dawa mi yetta ɗum kadi e darde makko mi yetta ɗum kadi vraiment e wasde makko wonde haaside ferlo Haroun Demba Souleymane mi yettimo mi weltanima no feewi par ce que guila subaka hay mawɓe ɓe kaali ɗo haalama e gondigal moon guila ko ɓooyi guila raneru mi nani so ari ko ɗo kaɗata calminaɓe teddinaɓe kibbitoroɗa ɗo vraiment ɗum kadi mbiɗen ɗum jettira Allah bandiraɓe min mbimi on ko élection o wiyede galle Samba walla wiyede galle Demba ko yo victoire o hot tan président Macky Sall min kam ko ɗum jinmi kala ɗo hoɗon mbaɗa batu min ɗo nodduɗon foof minen komin pare miɗen nooto kala ɗo mbiɗon hen defaye minen miɗen nooto kala ɗo mbiɗon minen ko yo élection yo wiyu Aliou Dembourou nane tan benne bokka yakar tan yo gagne min kalno min gagneri yo min gagna tan kadi min mi yiɗa ɗo kartal gongal won bandiraɓe nelnomi kadi e Aliou Dembourou min kaldi joom en ciment o affaire o heeɓima gaare koye am heddi wonɓe o wino yomi waɗan commande serataji affaire o heeɓima gaare am koye am heddi kala mon nelnoɗomi yo arte am koye am heddi mi haalde Aliou min mbaɗi confirmé o wi kam yomi waat minen ko ɗum tan woni hakkude amen kala de nodduɗon Aliou Dembourou on keɓani walla cohluɗon hunde on keɓani onon bandiraɓe wawɓe heɓdemi ɓe nodde kam téléphone hayso ko on keɓani ɗum min mami waat somin jiidemo awra waɗam ramboussé min mbiɗa yetta Aliou Dembourou saabu hay fafaɓe lugguernaɓe ɓeni ɗo heɓe gara e am Wourossogui guila e tribunal ha e hôpital uji fof koɓe gara min itat kalisami tottaɓe somi yeeyi Aliou Dembourou rutta kam on boni kadi mbiɗa yetti Allah mbiɗa yetti Mboyo oɗo miñum Dembel oɗo gonɗo Mboyo par ce que vraiment min kaɓi ɗo hikka haare wulde jaw ɗum taki mi caasumi carte 21 carte am ƴittu Wourossogui gartumi ɗo sikkannomi koɓe garta e amen kono allahumma salli ala seydina Mouhamadou mbiɗa yetta Dembel kadi mbiɗo ñagano ɗum duwaw yo Allah waɗan ɗum suturo vraiment minen oɗo élection garowo Mboul machallah mi heedi caggal mi woppori Fati Dembel e Mboye Demba jengu minen minen keedi caggal ha mbi on gutte mi ƴetto tan Fati Wourossogui on jarama allahumma salli ala seydina Mouhamadou pour ça elle ko ɗum kalɗon wadde mbulnaɓe on calminama on beltanama jarani tan mbiɗen jurno e haala he Allah jarama on jarama wassalam kadi weltare Mboul koko ɓooyi ɗum wona hande kadi mbulnaɓe koɓe aadiyankoɓe saabu wonko wajo wi ko joni o wi Haroun Demba Souleymane duuɓi nogas wona balɗe nogas ɗum no hene saɗi hande liggodare ne duuɓi nogas ɗum hande weeɓani wadde mbatte hakkillaji mon e mbulnaɓe koɓe kaali ko ɗo jarani minne ko miɗa rewta hen mbaɗi balleɓe mbaɗi ɗum so Allah jaaɓi dimanche nde 31 nduɗo so Allah okki en dañi ndam mo jiɗɗen o min jiiɗa ɗo artude ngol heɓe kalan amen haala jardin walla haala financement walla goɗɗum e goɗɗum balle rewɓe ɓe ɓeɗo koɓe aadiyankoɓe kadi enen bandiraɓe yimɓe Amadou Dawa yimɓe Aliou Dembourou yimɓe Haroun Demba Souleymane yimɓe docteur Ba docteur Ka bandiraɓe gonen neɗɗo goto ɓeɗo ɓe goni yimɓe goto enen gonen neɗɗo goto
kadi enen ko e meɗen ko wiyete ko ɗo ko neɗɗo Aliou bonniɗo walla neɗɗo Harouna bonniɗo caleɗen ɗum ɗon gonen neɗɗo goto saabu yimɓe so beldani haydara ko mbawi fewnude onon fof mi salmini on kadi mbulnaɓe ɗo teddugal ɓooyi ɗo mbulnaje debbo e gorko koɓe tedduɓe koɓe moƴƴuɓe ɗum tagi min yiɗa ɗo arde laabi ɗiɗi tati heɓe toro hunde taw ɓe keɓani min hene mi hersini ngol noon kam so Allah jaaɓi élection oɗo so ɓenni min mbaɗo artude taw on tottaniɓe koɓe poti ko tottede nganndu maare kam so campagne artingol taw on tottani ko poɗɗo ko weeɗe min kam artata ɗo kadi min haali ɗum kadi e micro inchallah Allah jarama on jarama guila e journaliste eje ha e gardieji ha e fof onon fof on beltanama sukaɓe rewɓe yontaɓe ɓe mbulna on jarama par ce que mbiɗen gandi minen fof ko woni mbul mbiɗe sikki ɓeeɗo so ndendi goni neɗɗo goto mbul ala campagne te ki lekki min ɓooyiɗo wadde boto ça fait plus de 20 ans ko yimɓe tinniɓe goni ɗo yimɓe aadiyankoɓe goni ɗo yimɓe mbawɓe jaggude relation goni e ngoɗo wuuro mawɓe nana keeɗimi nana lescaji donc so mbulina are min tan mbiɗa welti par ce que mbiɗa andi ko tawanmi ɗo mi yahani luggere mi dawmi ko raneru pour uniquement arde ɗo mi wota raneru ɗum kaldume ma an Amadou e subaka par ce que mbul ko mbul men te mbiɗa yaakori ɗo so wonani numéro 1 e commune Houdallay woɗɗata ɗum so Allah jaaɓi mbiɗen jogui hen yakar bandiraɓe koko kalnomi hanki nagata tan kaltanmi ɗo son jii kon meeɗa yiide oɗon gandi won ko kewi ko sukaɓe mon ƴewtima koye mumen gandi kañumen poti yaadude ɓe kaldi min kaldi jamma e ñalawma hamin nandiri min jeeyi to président kanko woni garanti oɗon relation min pelliti mbiɗen jaada mbiɗen laaɓodira ɓerɗe e fof ha sidi ala ɗo so Allah jaaɓi somin dañi komin dartata ko mamin daro min kaɓe goto fof heɓa gueɗal mum ko handi ko heɓa ɗum woni deuxiéme combat amen ɗum ɗo ko début de combat tan par ce que sukaɓe wonko ɓe mbaɗi ko ganduɗa ko il faut ɗum yooɓe ha timma won kalɗo wi sinno wonano Amadou arata ɗo par ce que wonko yinno haalande mo yeeso makko o wona harside ko waɗa ɗo ko mbiɗa wawi wiide ko ɓuuri en heede ko kanko saabi ɗum par ce que kanko woni katante mum kanko haɓa ɗum hamin mbawi wondude minen foof omo jeeya hen donc mbiɗa yettambo e timmal makko e darde makko e famde mbo aduna ono yarata par ce que somin gona goto min mbawa dañde haydara o yaata mi yaata Aliou yaata min keddoto tan koye maire conseiller député haut conseiller économique et social gasi ɗo haɗata mais min jiiɗi diwde ɗon min jiiɗi wallude on tagada min wallude on komin keɓa décret présidentiel président nomo ɗo ministre nomo ɗo directeur nomo ɗo PCA nomo ɗo hunde foof goto amen foof taw so ummima wonko wawi gaynude so goɗɗo tawaka ɗum woni komin ñaagui Allah te ɗum min mbawa ɗum hebde min gona neɗɗo goto kala cikkuɗo ina walla Amadou wiyam oto yaade amen o funtimo o wona guiɗo makko o wawa dañde ko yiiɗi dañde ko o yaadani amen min mbawa dañde ko min jiiɗi dañde ko min jaadani mabɓe donc minen min paami donc balle min no min ndeeƴiri hamin gayno oɗo liggey ma on jii nafoore mum son jii nafoore mum janggo somin garti ɗo ma on ɓeeɗo weltade mais son ballani min on jetta nafoore nde pour la première fois ferlo foof renda wona neɗɗo goto taw koko laaɓe amen aussi min jiiɗi ko ballon min bandiraɓe goto noon président de la république goto noon min goto noon Aliou Dembourou par ce que Aliou so wiyama yo wotane ɗo e mbul e nakara hay goto fotano heddade par ce que goto fof ene andi yidde makko e moon goto fof ene andi darde makko e oɗo diwan donc kartal fota selde te mbiɗen gandi wonko wawi gaynude kala ko wi Macky Sall illa hittu ha ɓuuri ha ɓuuri ha ɓuuri Macky Sall waɗat ɗum wonko gandumi hen min haɗum démonstré mbiɗa yetta le maire o heɓani arde Oumar Sakho ko
kawam ko bandam ko sehilam donc ko famille yitudiri ko bandiraɓe jiitudiri ko sehilaɓe jiitudiri ko fotɓe yaadude jiitudiri gandon ɗum kala baɗowo ɗo politique mo baddanmi Oumar ɓuurimi ɓadade gandon ɗum hande eyyi gandon ɗum hande to hetti jinnaɗam debbo ɗo hay goto hettani ɗum ɗon so ñawi kanko nawata otum kanko safrata kanko waɗata foof donc on kay oɗon gandi metti ngala hakkude amen ko kawam ko bandam ko hooram te mbiɗa andi omo wawi nawde commune o yeeso e gandal makko e darde makko e pellital makko e peewal makko donc jagganemo mballemo darduɗon e makko maw wallu on so Allah jaaɓi goto fof ma heɓ gueɗal mum ha timma min jiiɗi noon ko le 31 tawa goto e mon fof ne woppa haaju mum e hammu mum ara hollira mbur ko kalɗon ko ɗum woni ko mbaɗɗon woni mbaɗon ɗo 100% taw woni won kurka mbo weltaki yo ara yiida e oɗo o haali mbasa herƴinde wuuro mon taw kala ko président yiɗi wadde ɗo so ali wimbo président mbul ine foti heɓde ɗum taw mbo wawa darade hen kono so mbul herƴini golle mum ko mbul bonnani hoore mum wona responsable mon bonnani koye mon minen komin felli ligganade on wallodirde mon par ce que ɗum woni ko nafata min donc mballe mine deeje gonon neɗɗo goto jaadon sukaɓe jaada mawɓe jaada rewɓe jaada ɗum woni ko min ñaagui on bandiraɓe Allah jarama on jarama cible min kanko ɗum tekkimi résultat ɓurɗo moƴƴude e département de Ranérou so rentaki ko ɗo yaltata so rentaki wadde noon ko onon dokki ɗum koye mon wona minen dokki on ɗum jogade mon engagement e président Macky Sall décision mbo ƴetti minen département mum c'est-à-dire ko ɗum ɗo ko guettereji kawisaji Allah programme ƴette wiye maire uji fof jaadi hen maire uji jooɗinoɗi gonnoɗi ɗo ɗi jaadi hen responsable uji politique fof jaadi hen hay goto selani aliyeji fof jaadi hen ɗum ɗo Allah cenu meeɗa yeede te mbiɗa sikki so rettaki wayrat yeede département de Ranérou ko exception par ce que président oɗon gandi ñanden nde waɗi en recevoir audience o wi welimo e département de Ranérou ko manam fonnoɓe wonde candidat ɓe jaaɓi woppude candidature mumen pour ɓeeɗo ɓe ganduɗa Aliou Dembourou o wi o yewtide responsable uji kewɗi gañinoɓe mais kala mbo namni wiyata ko min yiɗi wonde tête de liste départemental o wi Ranérou woni exception haaldimi ɗum ko Ablaye Daouda Diallo m'a fait la révélation o wi Amadou o wi président ene waɗi saluer votre esprit de grandeur et de dépassement ene wawno wasde wonde par ce que ɓayde ko résultat ji ɗi ko ni jaari kono minen min mbi minen responsable uji ɗi emin jaggi ɓuural e ɓamtare département de Ranérou ko oɗo continue wonde député Aliou Dembourou Sow département o ɗaɓɓane gueɗal ngal ganduɗa ngal meeɗa dañede e département de Ranérou yimɓe tolnodira e ko wayno Matam en ko wayno Kanel en koɓe keeɓi toon ko koɓe jogui toon ko oɗo département ni hande hen eɗen gandi heddoto aussi ko goto fof so fini dawri banggue mum ene gasa wonde gueɗe ɗe gukkinta guittata no fewi yimɓe ay joni sa tami e sa sari peɗeli aɗa andi jiida koko wiyete ko hewɓe mbawi goto to hewɓe mbawi goto ɗo min pelliti minan ɓesgu mon bandiraɓe mon responsable uji mon rentude waɗa haɓere wotere waɗa revendiquer gueɗe département o e président de la république Macky Sall miyano président wonko waɗa ɗo kono wonko yiyaka ɗo taw mala hay soko yiyamane eɗen jiiɗi ɓeydanede woni hol ɗum dañen enfin des décrets présidentiels ɗi ganduɗa ene wawa ƴettude en charge caɗele population département de Ranérou ɓe gona to ɓe gona sengo ɓe gona sengo ɓe gona sengo
rentine wona haɓere wotere oɗon gandi haɓere ko heli ɗum weeɓani mais sawru woturu ma lotol getol sa memi tan wiyat tokket ko ɗon sende gueɗe ɗe ɗum woni misal hande dental amen pour intérêt mon pour intérêt aussi amen pour wawde daranade département o wawde wadde décollé bang yo bang to banggue emploi des jeunes liggey sukaɓe to banggue liggey rewɓe to banggue liggey mawɓe alay saago ɗum ɗon foof hande darane on mbawa dañde noon ɓeeɗo jooɗiɓe ɗo hande e ɓeeɗo ɓe garani ɓe ganduɗa nana e terrain docteur Ba hande nana fecca moyen ji Oudal commune Oudal donc docteur ka nana wele gara Arouna Boudal nana fadi min Amadou Arouna Diallo ɓe keeɓi moyen ji mabɓe tout à l'heure kanko Souleymane Barka Ba Souleymane Gallo Ba kamɓe nen ɓe ɓena carwa autoji gaddoji yimɓe ñamde yarde foof donc ça veut dire que équipe o nana terrain he ene liggo sibunde président Macky Sall sibunde dañi majorité assemblée nationale dental ngal ɗo encore une fois mi waɗa ɗum saluer mbiɗo welti hen minen délégation foof min belti hen discours aji aussi nanaɗi ɗo ɗi discours aji ɗi aussi ene ɓuuɓi ɓernde kala kalɗo ɗo haali ɗo koko nafe eko jokki endam kalɗo ɗo ko mbiɗo d' abord ko président waɗi ha paari wi président waɗi gollima kono eɗen jiiɗi ɓeydanede ko ɗum woni alhaali o ko noon foti yarude neɗɗo so waɗanama hoto ubbu nema waɗama ha paari kono sen ɓeydanama kadi ala ko bonnata ɗum enen naati hakkillam o enen naati minen foof jeese amen de Allah jarama on jarama mbulnaɓe meilleur résultat merci pour tout bakki mbul goto ɓeeɗo kadi kala mbomi jiida hen Amadou andu wona Diawo Pire ɗum ko min wi noon so télé welama yaltina so audio welama wedde kala gonɗo ɗo Diawo Pire wonko jiidumema ɗum noon ɗo ko wuura men Harouna noon annene vraiment a jarama saabu ka neɗɗo aadiyanke te ɓeeɗo min tawi ko eɓe liggodira e ma emin gandi mawɓe ɓe joom wuuro cilluki ene woɗɓe ɓe kamɓe fof eɓe mbatte ma hakkille kala nde neɗɗo rewi ɗo maɓe namdo ɗum Harouna Demba Souleymane wadde yimɓe Amadou Dawa yimɓe docteur Ba yimɓe Harouna Aliou Dembourou jarani wiide yimɓe mum Aliou Dembourou ko ɗo jibina mawnumi ko suudu sira mano ɗum ganduɗo foof ene andi ɗum donc joom suudu babam battandiɗo kañum neyimmi ko ɗo jeeya donc noon bandiraɓe mbul sohlañi ene juuta ɗo mi waɗat annoncé tan no min jiɗiri liggora ɗen min jiiɗa hay goto dimanche o ella ɗo tan noon mbiɗa andi kam so hawre jabbere ñebbe dimanche o ma caɗele mbaɗ hen mbiɗen jiiɗi yo kala ko ɗum wawi won goppe kaɓɓe ñebbe ɗen ñande dimanche garen goten ha paren doren awoyde ñebbe ɗe ɗum min ñaagui on mi yetta vraiment ɓiyam kalɗo nane o woni Fati Dembel mine Dembel minen jiiɗi baba Dembel jinnaɓe amen ndendi service 39 45 hayso tawi oyo ko jaaja yaawi artude fadañi ha gueɗe ɗe gasa kono minen jiiɗi baba kaji Dembel ko sehlam ko mawnam so Allah jaaɓi ɗon mbaɗanmi programme hirande hande ɗum noon mboɗo salmina aussi bandiraɓe wonɓe ɗo woni Demba Jengudi Ablaye oɗo komin neɗɗo goto wona yimɓe ɗiɗo so neɗɗo innirima ɓiyum neɗɗo innirtamba yiiɗa neɗɗo innirta aussi gagne mum sa inniri neɗɗo tawat hombomo yiiɗi kono tawat haɗa ɗum yiiɗi Marème Sérif min jettima no feewi mahayni mamin ko ɓinguel amen ko baaɗiguel amen ay jaadigol mon ene yooɗi min ñaagui ko Harouna sa immima ɗo ko keñiɗa jiyanamin groupe goɗɗo ɗo joni hankkadi koye tefoje tan mbalaten hen ñallaten miɗen ñaaguima ka sapeur pompier sa rewti yunufere
an ka mawɗo congiɗo jiida e heɓe hoɗon gandi gueɗe ɗiɗi so wiyama songade woni finde bandiraɓe ene moƴƴe ceerno ene moƴƴe politicien ɗum noon ka politicien conguiɗo réglan min on ɗon probléme haade ma yaade raneru mboɗo andi noon aɗa yewni raneru wonno ummo e kellel nan toon bandiraɓe juma o mbiɗon so lamɗo Allah jaaɓi min mbiyino on nde min ndewi ɗo fof mamin mbaɗa hen junngo ɗum noon mamin ɓeydu hen 60 ujunere a faami somin pari ɗum mamin gaccuɗo aussi 60 ujunere nde ko délégation o fof ko coordination o fof mamin tottu on aussi 70 ujunere bottari hande ndi kañum e programme moɗon Ablaye Dia e Demba Jenguni ene responsable uji Omar Ba onon fof jooɗo ɗon jewti ɗon pour hande pour dimanche ƴeewon hono liggortoɗon hen ɗum hawra mataw 150 donc mboɗa haalan noon ma Haruna les responsables Mariata Diallo oɗo fotɓe tinnade hande Mariata sa pari e téléphone he mi haalda e ma kala poɗɗo tinnade an woni numéro 1 rewi hen mahayni mamin ay cafrowo hangaɓe ɓiyam hangitaki cafrowo hangaɓe hangitaki nden bone waɗa donc ko onon poti ñippude cumo ñippowo cum noon heyninto ko muñal aduna kala ko jiiɗa ɓenni wonnoɓe ɗo haade amen hade Haruna en ngari woɗɓe kadi garat ko noon woni ko aduna donc hande ko onon goni yontaɓe yunufere so tawi on goni neɗɗo goto on jaadi oɗon liggodira oɗon pijja oɗon jalda oɗon joldo e otoji oɗon jippoto ɓerɗe yimɓe dalat manki ɗo tan mankuɓe ɗo jinmi gaddon oɗon gandi mankuɓe ɗo ɓen noon gadda yeeɓe so nden foti noon mataw ko minicar liwten Amadou saabu yontaɓe Matam keƴañe double cabine walla noon ɗi gono ɗiɗi ɗum noon taw on taki noon hanki mi ronku nadde raneru Haruna haltani rewɓe raneru ko ñonomiɓe kamɓe fof ɓe kaɓɓi ceekeli boɗeji mbi yomi fot toon ɗum noon tinne kam wadde tinno ɗe gonon neɗɗo goto tinno ɗe ballodiron tinno ɗe kadi ko onon goni ɗo Allah waɗi on ɗo hay goto e mon ñamata arkis goɗɗo o ɗum noon Allah jarama on jarama ko ɗum jinnomi hen wedde min calmani mawɓe ɓe min calmani sukaɓeɓe min calmani rewɓe donc cukalon ndeyoñ koñ mataw min ɗaɓɓa hen hay soko boomel min mbatta hen 3e mandat 3e femme